bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini bandiraɓe kala en jaani ɗumen dendagal yeɓiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu baba adamo enen ñaago Allah mawlana moubarak Allah subhanahu wa ta'ala dukkuɗen naɗen e korka e jaam yo Allah ken yaltude e lewru korko ndu e dow jaam en garti e kattande makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala dukkunoɗen fartangi tigui rigui eɓɓude nde ɗo yewtere wiyetede gande jarale te taw puɗɗirɗen yewtere nde ko mawniraɗo men tedduɗo khalifa meɗen woni joom galle o mawɗo Abou Samba Diop hande kadi en garti e kattande makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yewtidde makko kanko mawɗo Abou Samba Diop hande noon sifo yewtere nde ken memat tan kono ma en garto hen so Allah lamɗo jaaɓi memugol ngol noon garten ke Sénégal gurdam mum hanki kañum e Afrique enen gandi ene wanno jokkodiri ɗe ganduɗa hoorema ko kañumen gonno sababu ha Sénégal jokkodiri e Afrique no didirno ene hen ko wiyete ko laaɓi taw ko laaɓi jurdi ene hen kadi ko taw télégraphe e ko nandi hen e ko nandi hen donc ɗum ɗon aussi ma en gartu hen no hannirta ni ƴeewen holko mawɗo Abou Samba Diop addani en e on ɗon fannu ɗum noon mawɗo Abou Samba Diop ko adi kenen naata nder yewte nde min dokkuma calmidira e bandiraɓe Abbas jarama caggal yettude Allah ko julde e ɓurnaɗo windere yettude jigna amen e jigna amen sarnaɓe mumen en jetti yeeɓiyankoɓe men heeɗiyankoɓe men ɓe gamata keppata ɓuuɓol suwani nangue jaggani en jetti technicien ji men ɗiɗo ɗi ganduɗa ko fellitɓe susɓe sasɓe ñiɓɓe e dendagal wonɓe e galle o kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en jettiɓe jettojo ɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi kono noon jettoro mo ganduɗa hoorema ene waɗi ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema ko mawde so tawi neɗɗo nani ɗum ene foti kadi ɓeydade sembinde hoore mum anda vraiment joom galle walla galle o ne acci hakkille mum e ɓen ɓe ganduɗa hoorema gollotoɓe galle o ɗum noon mawɗo Abou Samba Diop hande en garat e Sénégal hanki jokkodiral mum e Afrique surtout to banggue laaɓi e hol façon nde ɓe jokkodirno so tawi aɗa wawi siftinorde ɗum bandiraɓe ene jiiɗi andude ɗum saabu hande vraiment Sénégal won hewɓe hande ene wawi taw cikkatama taw Sénégal koko fini tan woni Sénégal kono Sénégal wonɗo rewi ha wawi wonde Sénégal jarama ceerno Abbas ko namdal ɓangal fayida no fewi saabu Afrique joktude ɗum nde no wonno goƴa ha tengta jagguitoɓe jogana caɗele ko wiyete ko to banggue hono sa yi nden télégramuji caɗele gonnoɗe to banggue kumpito ya garta ɓatakuji ko puccinama no ɗumen nden jolnude kaɓirɗe to banggue kaɓirɗe jagguitago habtade jogano caɗele ha tengti nde e 1886 sen ƴeewi nden woni nde jambayaɓe Sénégal naɓe mawɓe kañum fof poola e hitande wotere 86 manam 1886 walla 86 okay. 86 ko waɗi ɗum noon e 1885 miijo yuɓɓinde yo ɗum ɗo waɗi laana jondi sinno ko sagam noon taw ko miñam sehlam Fadel Thiam mo ganduɗa fannu mum koko faate ɗum ɗo ko ɓoyani ko jiiɗo e Pindi TV guila ɗi to duuɓi imin liggoɗo hen to Thiès to histoire lawol laana jondi kanko ɓurɗum humpitade laabi sappo eyyi kono ko wi tan tubakoɓe gagal mumen ɗo ne joguino goƴa to banggue joktude to banggue sa yi nden ko wiyete ko peloton escadron monté nden otoji ngala ko pucci godno ɗe jetta bandiraɓe men woccinaɓe e walalde Abou Gaye noon ala hen e woccinaɓe ko fanniyankoɓe pucci gonno e walalde naɓe donc escadron monté banggue pucci wona kamɓe tan mais Allah hokkinoɓe gandal manggal no fewi wadde kan goƴa e 1886 nden Lat Dior foola nden Samba Lawɓe wa nden Fodé Kaba Doumbouya ko nandi hen kono 1885 ɓe teskima aɓe jogui caɗele kono nawanaɓe kaɓirɗe mabɓe noɓe jiɗirtani henna so tawi ko maayo ko kanutaji ɗum mbatte noon so tawi ko dow o ko na ɗum ko ene joguino caɗele wadde sosdeɓe e 1885 guila jeyta e Sow arde ko ballal men enen kono ko ballal mabɓe kamɓe wonno to banggue ya garta ha ko ɗum saabi e 1886 nden ɓeydi dañde doole nde hankkantinde laawol ngol lelna ɓe giɗi miijade fof ko Dakar Saint-Louis ko saabi ɗum sabu eɗen gandi Saint-Louis wonno laamogo AOF Afrique occidentale française jeeya e gure nayyi biyeteɗe jeeyaɗe e communauté les quatre communes Saint-Louis Rufisque Dakar e Gorée ha ko ɗum saabi école wiɗam Ponty o hoddiɗa e guiɗa e ko nandi hen wadde
kamɓe tubakoɓe ɓe gandi so tawi ɓe dañani kono wawi nawde nden kadi otoji men kala walla wayno way hande ni ko laana jonde tan wawi walludeɓe ɓe jolna koɓe jiiɗi ko noɓe jiɗiri ni ɓe nawto ɓe jiiɗi nawde to tawa alnaɓe caɗele wadde ɓe ɗum noon ɗum ko kamɓe ɓe jiiɗi hutorade kono enen kadi nafi en garten ni e miijo Mamadou Dia mo ganduɗa idino miijade kañum ko haade laana ka no ummade ka no yaa ha Saint-Louis fonno ko Saint-Louis Bakel waɗe kadi laana jonde walliten enen e dande maayo ngo to banggue ndemaji men gaynaka men e awoji men kala ko dañƴen taw no wawi jolnede saabu ko laana jonde wawi jolnude ko oto wawa ɗum jolnude wadde sen garti ha 1800 mbiɗen 1885 o nden ɗum ƴewdama tawa no waɗi nafoore no feewi joni noon ƴeewa tawa yo Thiès waɗe laamogo oto ay yo Thiès waɗe lawol jondi yo waɗe ha ko ɗum saabi wiyete Thiès ko woto ngo gawaji ɗiɗi binde dëkka ñaari ga wadde ko ɗon wonno laamogo ngo joni noon ene ɓeydo sa fof no waɗe nde ɗum gasi tubakoɓe gandi mbawa joktade taw ko ɗo tan Sénégal AOF ndel ari yo ɓamtu alhaali o o watta nawede yalta leydi ndi woni goo woni hakkude men e Mali Sénégal e Mali sa yi nden ɗannatanoɓe heeɗiɓe ko kalanmi ko no ɗon wayanno jirwude ni no wayanno hewde yimɓe ni woni ɗon e gaaro no woni e gaaro o nde ko nawetede bagasuji ko laana tan wawno ɗum nawwude juɓɓude lelnanoni ndi ko so laana ka umimo ɗo e Sénégal ko policeɓe Sénégal e rewintoɓe ɓe ganduɗa ko contrôle o en kañen jadata hen so ari ha kaayi walla Diboli so ari ha ɗon laana ka darto soko dartima équipe Sénégal naɓe o jippine ha laaɓa équipe Mali naɓe o jolta yaada e laana he donc kaayi ma hinno ya hay to Bamako caggal mum kadi tubakoɓe tawi ɗo tan yonani ngam wawde ɓe jimde nokkuji taw ala caɗele alay saago Niger wawa jeeyade hen ɗum nani hen Niger wadde hen Benin addi naggam e naggam hankanti ha nde AOF tawi ngal ɗo gollogal alay saago ngal jaggue joni noon na wonno gendiyankoɓe Afrique naɓe ɓe jiiɗano ɗum sababude ɗum ina wallita tubakoɓe wawɓe yettade won nokkuji e arde e won nokkuji e arde won kaɓirɗe ha mbawa habtade jamareɓe salinoɓe jaggitako wadde nde paɗen indépendance nde wonɓeɓe Afrique naɓe wiiɓe kañen juɓɓude ni no wayni jahadani hen ha ɗum adduno grève ɓurɗo bonde bannoɗo waɗi maayɓe waɗi sokaɓe bonni foof ko gendien koɓe Afrique ɓe jiino ɗum enen yeeyoɓeɓe remoɓeɓe Sénégal nde Dakar fuɗɗi ummo Thiès umma ɗon genguinewen yawtude hay to Tambacounda o joktina Tambacounda no feewi Tamba kadi no waddi keerol e leydi Mali on banggue faade Bakel ko nandi hen joktina no feewi kono gendien koɓe Afrique ɓe mbi kala ko mbawɗen naftade ɓalle ɓe tubakoɓe ɓe wawa naftorade saabu ɓe kutorto ko gueɗe mabɓe ngam ɗeɓe mbawa jollude auto jollo pucci ɓe gaddira ngam halfude en e jaggude en e ko nandi hen ɗum woni ko ganduɗa ko gueɗal manggal woni ballinogal ɓe no feewi e to banggue kaɓirɗe mabɓe Abbas machallah ɗum ko hunde mawde so tawi ɗum noon en paami ɗum enen mbawi faam tan ko lawol jurdi ko ɗum lawol ngu ganduɗon ma hande en hutirtuno no feewi hayso tawi enen guindiyankoɓe men jirno ɗum ko façon goɗɗo so tawi comme par exemple hande sa ƴeewi mbi sikki mataw no mbiɗen ni hande ko ɗum meftan tan sa ƴeewi hande Dakar Tamba lawol ngol nen ubbite presque pratiquement sa ƴeewi golle ɗe gollama ha presque ko heddi ko hen ko seeɗa par ce que sa sinno ko temedere ƴettanda presque capanɗe jeenayyi manam 90% ɗi foof presque gasi hande lawol Tamba Dakar ngol ɗon lawol hol gartam addani leydi ndi walla hol gartam addani ɓen ɗon ganduɗa ma ene jaaha e ɗin ɗon nokkuji Abbas mi wiyani no weeɓi yiide kono mettani yiide sa ƴeewi maggal jawtugal ɗo ngal ɗiya duuɓi nde laana ka fewnitande ko laana ka wawi nawde maggal ko otoji mbawa ɗum nawde sa ƴeewi joni Tivaouane mawluɗo gammu ko laana ka wawi nawde ko laana joni wawi nawde ko otoji ɗi mbawa ɗum nawde to banggue yimɓe to banggue marchandise e ko nandi hen ko ɗum saabi noon ay 1923 waɗi batuji kewɗi hakkude Sénégal e Niger nde cotte waɗi ko wiyete ko conseil de l'entente batu ngam heɓde jaggitago waɗi Côte d'Ivoire waɗi coow Niger kañum wi ina yiɗi
yo yawtu alhaali o yawtu suumo Sénégal yo yawtu Mali waawa ɗum yettade to bange nawde iraño mum to bange jeegu lamɗam to bange ɗum wonno e nder heen wadde ɗo e leydi men Sénégal mi wiima kala événement ɓurɗo mawnude baɗannoɗo ko laana joni wawi hondade ko laana gotka wawa ɗum hondade manam autoji en walla fof kala ko mbawɗa ko laana joni way ko hatten ko non oɗoɗi mbawa ɗum te so avion wawi ɗum ne avion ina seeri ko ɗum waɗi tamba guila nden koko jooki noon so yi ko arno koye barele diwtir en ko arno koye sakuji gawri sakuji lam ko jolnete e laana ko laana tan wawi ɗum wadde leyɗele men nde keeɓi indépendance won hen jeeyino ha jeeɓi ɗum kono tawama kadi to banggue ɓamtare développement alay saago ɗum arta saabu ko laana ka wawi laaɗe mbawi wadde ko ɗum weeɓani sa ƴeewi gila nde Abdoulaye Wade ay wonko miiji hen kono président Macky Sall ɓuuri miijade no feewi ha woni e yuɓɓitinde ɗum eɗen jetta bande men Sow miijitinde nde kanko haltina ko faate ɗum Diakou Barakeji eɓe dañi hen tan nde tinna no feewi artirde yo laaɗe ɗe gartire ko woni hen tan ko woni ko muusiɓe men tan ko gila e fedde wiyetenoɗe IGOAF union des originaires et ressortissants vallée du fleuve nde ganduɗa commissaire aw adduno joguino ɗum ɓe goytino adon pop de laana ka e ha darde yo yawtina way fleuve o takko maayo ngo ɗo hay sono ɗo goddorong woni ɗo guila goddorong o soa ko ɗo 72 ko addi ɗum ɓe jinno wadde yo laana ka ne waɗa wawa joktude sa ƴeewi comme par exemple ene wayno won grève cheminot mbaɗno ɗoyti on ɗon grève holko adduno ɗum on grève ko spécial mbatten ɗum saabu on grève mi winama gendiyankoɓe Afrique ɓiɓɓe gendiyankoɓe Afrique faanoɓe gila indépendance o ha indépendance woodi liggey no ɓe ligginirte hen ni nafoje ɗe tubakoɓe dañano hen ɗe gartam ɗam dañata hen ɗam kamɓe ɓe dañata hen ɗum e kadi kala moyen payɗe mbawi wadde pression ha ɓe jiiye ɓe kumta haajuji mabɓe ɗum ko ɗum wonno haajuji ɗi ma gartu hen wonde mbaɗen ɗum jañen ɗum ha yaaji no mbimami ni sen dañi bisma ɗo Fadel Thiam ko fannen kawan banggue min mi witti hen goɗɗo witti hen kono kanko kadi ko ɗum tan o yaawi ha laaɓi wadde on grève ko grève dokkuɗo ko wiyete ko syndicat ji yoltoɓe hujjaji dañde fayida mawɗo saabu tubakoɓe mbaɗno hen doole on saaha e kulɓinirɗe ɓe joguino e lefɗe mbaɗannoɗe haɗani ɓiɓɓe Afrique naɓe ɓe naati hen mbaɗi ko mbaɗanno ko ha ɗum waɗi réussir mais on saaha laana joni holko dognanno ɗum beele ko leɗɗe walla ko hol façon énergie baɗatonoɗe laaɗɗe ha mbawa yaade no hannirta ni bon somi wurtima joni to wiyete Gakko mi nasta andi Gakko mi nanat tan na kandu ɗum feewi Gakko woni gueɗe sañci woni hannde ɗo Gakko nden nde tubakoɓe gaɗno gadnol ɗum kadi ko yewta wonde spécial nden kala biyetenoɗo aɗa nawe Gakko mbaɗanɗa ko aya ñagude Allah koyeje ma gona koye wayde saabu ko tawa force naweteɗa wadde Gakko ko ɗum place mo ganduɗa hoore ma ko ɗo yimɓe leptete mami haalani tuba ko guiɗi ɗon arde hokka ɗon seeɗa haade noon hectare wone wadde joni noon ko tawa fof siɓe nawirte kono peƴƴa leɗɗe ɗe yimɓeɓe peƴƴata leɗɗe ɗe sa heeɗima jinneji jeyata mbimi yata walla mbawse ɗo ɓe jimata ɗo ko nandi hen gawtude mamaji mawɗe yimɓe mbawnata ko service forcé ko jomumen peete ina peƴƴana mbaɗa hunde foof seydineji ne jalten musibaji goɗɗi jalten ɗen leɗɗe duppe ha laaɓa ɗe ƴulɓe nden laana jondi ina dognirtano ɗen ƴulɓe ko sabon ina dognirtano c'est-à-dire guila aɗa andi oto nden ko manuel huɓɓanno ɗum mais nde sa fotti hen oto nden ko manuel kaj ha huɓɓa e 46 uji ɗi haade contact direct arde wadde hade laana joni wadde ƴettude ndelam kuɓam ƴettanno ko ɗen ƴulɓe noon koma leɗɗe peƴƴe ha gasa kadi feƴƴude nde ko service forcé alay saago kala mbiyetenoɗo aɗa ya Gakko jomona koye woyde way ko nawede guerre ni ya ɓooyi waɗa gueɗe waɗa kippu nde gasi watta wiyede gueɗe sañce wadde laana joni tolninama ɗon ko leɗɗe ɗe e ɓaleɓe ɓe coppata ko duppata ko ƴulɓe ɗe mbaɗɗe laana he ina dogna kono ko tubakoɓe ɓurno wawde naftade laaɗe
kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe no wayno yewtere nde gassi ɗum noon ko meftande tan dañoɗen hannde mbiɗen enen gartira gande jarale donc enen jarna hen bandiraɓe kala inchallah ma en gartu hen ha ɓuura yañade e ñalawmaji gartoɗe so gueno ñawi alkamis pat tan en dokkidirta adi inchallah ma en gartu hen kono hade nden mawɗo Abou Samba Diop mi rokkuma mbaynodira bandiraɓe a jarama Abbas en jetti yeeɓiyankoɓe filmoɓe tegno yewtonde tan mawɓe men Alaji Abdoulaye Medina Gounass kaba mo keɓɗen Amadou Thioɓe holliti wi en jettin bandiraɓe yen jarnomo duuɓe caɗele joguino banggue foras o mahani ɗumen ñande 24 ne jaaɗen toon to Wourossogui enene jiibi ko nden o woytino en ɗum nde ɗum waɗi nde o wi ɗum waɗi Alaji mo ganduɗa ko Amadou Ndongo wondude mo ganduɗa ko Amadou Tidiane Diop ɓen garno toon foras o udditama en jetti Abdoulaye Medina Gounass en jarnimama mo jetto joguiɗo fuɗɗima ɗo haaɗi ko waɗe leydi ndi to banggue ɓamtare ko waɗe Madina Gounass ko waɗe leyɗele ɗe e caggal leydi ndi en jettimo en jarnimama mo wallude bandiraɓe miskineɓe koyno lewo Kowaka task haan e mawlud wallide ñawɓe safa ñawɓe jaccina ɗanniɓe huma dewle inna ɓiɓɓe waɗa hunde fof o yettama kanko e goom makko o heewani yeewede goomu o noon ina hen mo ganduɗa ko Diallo Abdoul Boɗejo mo Taccan Wonayi gueɗe makko sehil makko gueɗe men e mawɗo Amadou Guisse mo Doɗel mo ganduɗa ko mawɗo moƴƴo tedduɗo Dembel Sow mo ndendo e Kaƴel Amadou Ndongo en kaali ɗum joni galloyaɓe Jobas Diakou Sogue Dindeje en jetti no feewi Amadou Demba Dali Niang woni Farayde yettama e yaha mum Abou Soumaya mo Doɗel koye dental e jeeno e Diallo Samba Hawa mo haɗo ɓe yo Allah yimoɓe yafoɓe hanoɓe aljanna en jetti Samba Trias woni Samba Golloko goko mo wendu Ali jetto joguiɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi kono noon kadi eɗen jetta mo ganduɗa kañum woni Dawdo Kaba Soumare e galle muɗum Diye Gaye wondude Aissata Dia e mo ganduɗa ko Salia Pagnel e Idrissa Niang Thiaway Seg Aissata Guedde e Mayam Gueye en jettiɓe en jarnimamaɓe e yesso teddugal ceerno Samba Gagnal Abdoul Hamid Sar Djiby Moussa e Elas Baba Mal mo ganduɗa ñanden en jeynoto muɗum nawɗen toon ɓi men Elimane Tidiane Anne ko yiɗi waɗande bamum ko hunde wande fayida o jaɓɓi en no feewi jetti Djiby Dieng ko enen jadno kono kadi nawɗen mo ko yiɗi ko so moolo kanko Baba Mal nanɗen mo moolo won komin mbaɗi hen noon moolo mawɗo min de vraiment manda mane jaggata moolo tan hami yi aɗa jaggi moolo par ce que mbiɗa nanda ɗum ka bawɗo moolo ala moolo wona noon yaltirta moolo ko yaltirta ko wona cakan joni noon kanko Baba Mal e Oumar Wade wi joni koye mbaɗa goomu mawɓe artirde pinal hanki mooloji ɗi e ñaa ko joguiɗen ko e ko goɗɗo jogui ko min kalden ko heewi Oumar Wade min kalden Bamal en jettamo en jarnomo ngol waɗi laabi ɗiɗi kala nanɗen mo moolo oɗanen teddugal manggal no feewi eɗen jettamo no feewi yidde makko e mum sa hoɗnimo moolo a tinat ɗum e ɓernde makko a yiyat gonɗi e yeeso makko a yiyat huttinamo hanki sangaji nde kolli beeli mbeɓani joomum yidde boome sagataɓe lewlewde minare hanki wonno mi yettimo mi jarnimamum no woni ko jiiɗon ɗo joni ko koɗannomi seeɗa omo yima kono noon jimɗi yahani ko image o tan e photoje ɗe jettimo jarnimamum ɗo katten ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi ko noon ko hanki ko mawɗo Abou Samba Diop enen jiiɗi tigui rigui gartironon ɗum sukaɓeɓe saabu sukaɓeɓe so gartirani ko hanki ko ene wawi majde repère manam ɓuuri poti tugnade ha mbawa yaade no hannirtini ɗum noon en jetti en jarni no mbinomi ni joni mawɗo Dial Sall woni ko toon to dowlaji dentuɗi aussi kañumne ko mawɗoraɗo tedduɗo mo ganduɗa ma ene uppi hakkille mum e ko mbatten ko enen calminamo kanko ko gorko mbo fana e Ndoro galle Allah mais également en calmini Diagraf Dimat mo ganduɗa ma kañumne hannde ene woni ɗo e arini ko hannde jogori ruttade toon to dowlo France ombo rimdi noon dimgal tekkugal ganduɗa ma ko fate projet construction grande mosquée mbo Dimat mo ganduɗa ma vraiment eɓen hen kamɓe dendagal hohoɓe Dimat foof enen jarnaɓe enen ñagonoɓe Allah aussi ndo Allah yettinat projet o dow jaam taw kadi enen foof enen tawa juulen hen ko heewi taw kadi Allah ene jaɓanen ɗum mbiya Hawa Diallo men peeli ɗum kanko e darde foof Diagraf waɗo ha hoore men tinani kono min jettimo yo Allah yettin amin Kaas Kane Abou Sy en ɓesgu Oumar Abdoul Kadiat kamɓe fof en calmini dimanaɓe e kuuɓal on jarama ko noon tigui banda musidɓe tedduɓe yimi yewtere men gasi ha laaɓi ceer gande jarale inchallah ma en gartu hen alkamis paaɗo alkamis foof ma en gar pilinen bandiraɓe yewtere nde no hannirta ni inchallah lamɗo jaaɓi